Demba Koppe. Boy, ayi numéro. Numéro France, ndar no fewi ko 0033. Boy, yo Marian ko min yaro yari. Boy, yari. Boy, bata. Ça va bien. Oui, bien arrivé, je suis arrivé sur les lanes quoi. Sur les lanes, oui, lanes hakunde Espagne et Afrique sur les lanes, ngarmi koy lana di kono hakunde Espagne et France ko sur les dumdo terre. Billahi boy yimbe heb boy ma ladde boy hay suku nyaabe ne wonno e ladde boy boy jaw sa yidi tarabi ko e lana nga wona barata dum sa yidi yeltude kadi ko e lana ka sare nyaaba kadi ko e lana ka fof ko e lana ka boy il faut ngona ko armée lana armée lana en tout cas day faras Mantula Joli min jippima ko Croatie hein ko France Poissy Poissy min gol oui bon jinnomi ko arde salmindemo gallema an non mi nani non kala kaldo biya ala temps boy je woro fontomi fuur ala no temps fuur mi yahano galle amen mi addo mar galle amen mi addo fof mi adda atay jare den ala atay ala hay ko nyamda no de mbika no or dose mi ni anani de mari ne rata dimanche inshallah may jindir dimanche inshallah en bawa yindirde jour ju goddi onon fof ko dimanche tan e samedi kala mo noddu tan wi kam ko dimanche moi j'ai le travail min dewdo e laabi de kay min buri won maade laabi temde Demba wallam adi jogi sehil Touba billahi boy billahi sa fu min no am Demba ala sehil makaran taw Afrique Sénégal la ñu bol tan mi tanji boy hakkunde ma e Allah boy ba funtani boy e debbo Touba ko boy mboro kan ma weekend ode ala problème ma marto inshallah dimanche ala problème ala sa addi mo do en mi wawa dumin demondi wago apporti wopat min gat taket boy foot di namdo ma boy foot di fam namdo ma ka bandi non ciag gonda da ka ciag non merci jewotan lay Demba nani hayya yiti tigi allo Tijan Diallo mbaɗɗa selli jam nan tan ko mawɗum kay machallah yettata ko mawɗum imin ɗo ko mawɗum alhamdulillah mawɗo momi selli ko mawɗum kay wallahi mawɗum machallah
yeyi comme nodduno noon pour namdade mo batte ko namdinmami ko yeyi taw won ko ñanja yeyi aɗa andi jomum janggani ko human bindi kadi nanat ha ɗemgal ngal ko jañi fof kaydi moƴƴi wallahi janginima ani moƴƴi ɗum kay machallah hay sinno ko maçon kaydi moƴƴi ɓay kañum nanata ko human bindi kadi nanta ɗemgal ngal kam kay ko jañi fof ɗetta hay sinno ko maçon ɗum kay moƴƴi ha mayi yeyi wallahi haali gonga eyyi joni noon jinnomi namdade comme ça so ari mi haalnam holto golle ɗe holto kettimi eyyi par la ville ɗum kay waɗɗani mami haalamo tan honno yaroto e métro ji train ji tan inchallah wallahi so Allah jaaɓi kadi a jarama no fewi wallahi Tidiane Seydi Diallo wallahi ko mbaɗɗa ɗo ko yo Allah yoɓe gila o ari min donki jangande mi liggey o nanata ɗemgal ngal kadi o haalata ɗum waɗi noon ɗum sattin ɗum a jarama no fewi ha ɗon wayi hadde wallahi Seydi Diallo jarama no fewi yo Allah yoɓ mboɗo andi lawol ngol mi majjani c'est que hol lawol mo nde won mi haami argalle ɗum haawi kam hol ɗum mi jeewi ale bergere men mi yiyani ale bergere men mi anda holto heediri oɗo sahani ana wawa yaltude mi majjani hol ɗum a waɗanani seppeles a waɗanani mi dow do mboɗomi do no wiyete kadi do mboɗomi garage goto jama goto e sadde goto hol banggue gonmi heddi foyer se étage uji ɗi foof no nanni min mi ari ha nanmi doyani cikkumi ko leegal amen daga wona leegal amen wala wawa no sa arini kam ni cikata komi majjudo sa arini kam cikata komi majjudo e mi majjani haalnam holno mbaɗami kam yeppo bis do terminis bis do ala rodi to gonjo par ce que gonnomi koye yabbade koyeɗen tan joni noon so holno mbaɗanmi hey ɓennutinami Sénégal hol effort mbaɗanmi ha mi ara somi nani mi wiyamo bonjour et puis somi wimo bonjour après holko mbiyanmomi
awa an wawa arande mi Aïssata wawa arande mi ɗo fere e saddo a wawa arande mi toon mboromi sar e saddo ko to mboromi damal e saddo arat damal e saddo mi ma jani non on sikki ni ko mi madde ɗum ma jani de jo Amadou arti warti wallah alhamdulillah kadi paama ko jilloto ɗen ko en keeɓi mbiɗa ko wallahi en keeɓi alhamdulillahi rabbil alamin weltima wallahi min ɓuuri wal kadi paama kadi ko musidɗam moƴƴo mo gandumi Amadou andu liggey weeɓani ɗo de wallahi gila garmi ha haɗe ɗen ndiilo en donki ngam holliri weeɓani wallahi liggey weeɓani wallahi weeɓani kadi sa jañi tinno nangguirten no feewi inchallah no feewi no feewi kadi ko jippon e dawol monta e heure jippuɗa e heure faras kadi won ɗo ngari foof ko heure kañum kay kadi paama kadi wonno an a janggani a nanata ɗemgal ngal ana ka human binde wawa liir wawa win kadi haalata wallahi bara mi jaɗinima oɗo ko sehila moƴƴo noon o tinnimen o darimi hen damme fewde wallahi tinnima kay mbetar jañe to tampuɗa sallu teɗe ami jaggo duuɗi sappo eyyi kadi chantier moko woni ko porte la villette sa chantier santi eyyi ko santite koni ko chantier de o jañatma ko liggey maçon subhanallah ndeke ko moytata ɗo guila subaka aɗa moyta waare aɗa ƴakka singom ndeke guila subaka o santi dañanɗaka i non min ama ƴattimani noon koni ɗettima aɗani kalta o Amadou mbimi an woto walla maɗa lewtantama ni anani min liggaki maçon hande mi liggaki maçon janggo mofotani nayi fuuta mi ala ɗo hende wiye Amadou a yiɗi farage no liggo maçon no jolfo ni mi wona jolfo ay Amadou komi pullo ɓi pullo ɗiɗam pullo dogata ɗo ɗo Amadou ko pulago woni ɗo Amadou artir haqqille ma mi artirta an a janggani a tarani so yiɗi toppirnoɗa ko nayi to a ari ɗo a jañi maçon kay nanggu hen mbaɗani maçon toppitiɓe ko nari ɗo hen ƴeew tugganma ɗo gonɗen ha Orlion no wawi woɓɓude ni kilométre uji billa wona mbiɗa wawi orde ɗo henne mi aynoya nayi ɗo Orlion mi joftati ɗo anani wadde mulani tampere yiinonomi gaynaka Amadou heɗomi ko kalantumami ko heɗomi de mbeɗa hersuma noon min ɓuurma hersu ɗum sinno goɗɗo wino kam billa wallahi hello mbaɗatmi mum an wattan maçon yaga eyyi mbeɗa hello woto aɗano ajji heɗo kalantumami ko ay ko mbira to gaynaka o aɗa soggoya nayyi ɗo soggetaki pourquoi ɗo soggitaki nayyi ɗi woni ko bañi mum ɗi dirtata ñamele mabɓe ko toon ndiyatno ko faate ñamele mabɓe fof ko eɓe tottere ɗi jaltata mbi sawi soɗi jalta baali nanɗo beyi nanɗo ko gaynaka tan yo won gaynaka tan fof ko goto fof ko mbimi ayi mami haalani keɗel ɗum fof beela ɓerɗam no mette kono min mbiɗa min gari ɗo ko welani sa aɗa yinno kam maçon waɗani kono binda wallahi mi maçon ngani hande maçon ngani janggo ɗum kam so yiɗi mbaɗa ɗum to woti mbiɗa taw affaire maçon mbeɗa ɗum woni selli an yettote maçon mbiya ko diwmi jiiɓi koy comment faire Yaro, kadi kam ɗo en komi dañinimi liggey tu vas être content mi dañinimi liggey grâce à Dieu. Merci beaucoup. Eh, Merci beaucoup, ma soeur. de rien. Merci beaucoup. Liggey o noon Oui, ko plonge plonge. donc mbaɗa feere pina subaka law ay ɗanade ha 11 gaside somi fini mi findinta jaha a jaɓi Jaɓi. eyyi Jaɓi. O holton liggey o hediri ko hada kam wiidima haydara mi yettanma par ce que mi yii kadi guila min garmi ha joni aɗa toppitomi kala ko cohli min daroɗa hen tout ce que j'ai besoin tu es là tout ce qui m'a besoin tu es là tous les heures tu es là c'est normal même si je dors tu es là je suis ta petite sœur donc ça c'est ma je te remercie sur ça ala de problème avoir fait de toppitade min comme il le faut sa yii noon toppitoɗa ko patron wima yawat fof mbaɗa ko liggey nawma toon non min liggey ala mi ala hen cakar surtout liggey plonge o min liggey plonge
mi yiidino wadde plonge mais aɗa andi mi wawa diwde tan mi wima mboɗo yiide plonge mi wawa diwde kadi mi wima woyi jewanam liggey plonge a faami kono ko mbaɗɗa ɗo henna ko Aissata an andi ko jiɗɗa ko ko Allah ɓoɗi woto woy goynaka eyyi est ce que aɗa andi plonge kam plonge wona liggade e otoji de plonge wona liggade otoji de ko woni plonge ay restaurant ji ɗi so yimɓe geñi ñamde lawjo kake o ko ano ko machine a waɗat hen foof après machine o lawƴat mais ko an nana ɗo e machine o ɗum woni plonge o ganda ɗum haɗa ma yaade plonge wona liggade otoji plonge ko lawjude ka eyyi ko woni a weltani no Aissata yawimi yaware si et pourquoi no aɗa yawimi trop min mbaɗa yeyma non si aɗa yawimi min dekati bojjam ndi wona bojji sambala ko bojji naturel par ce que bandam ɗum tini ko kalkoɗa hande ko min mawɗo kilifaɗo mboɗo yaha mboɗo waɗa plonge min waɗantuma plonge min yahata mboɗo lawje attaque Afrique naaɓe nan ɗum ɗon wi yoro woni koye lawjude plonge yoro woni koye lawjude booliji restaurant an aɗa jeewi ko kalta ko an waɗo plonge non aɗa yawimi non a haalata par ce que saɗa jawanimi liggey a jawante kam liggey mo ganduɗa ko liggey fawdo e lawol kono aɗa jawomi plonge min komi debbo joni heddanma tan ko somi waɗi liggey plonge janggo mbiyana kam mi jawanima gorko ɗo an saɗa hurtoyo an waɗo plonge ɓe holko ɓurdade mi wona plonge o mahɓe galleji munen won mahɓe galleji munen ɓe mbaɗa ɗum ma ko ɓurdade ko bone waɗi plonge a wujjana fenani ko doole ma ole ma liggoɗɗa sa yiɗa ɗum ko haajuma de ko haajuma koye an aɗa metti wallude no fewi min saɗa walla mi wallata kam e plonge saɗa walla mi wallata kam e plonge so taw ko ni woni mboɗo jewanmaɗe ko joɗa ɗo aɗa waɗa limi iwi jeeri baari walli o affaire lawjude kake pourquoi ana lawjani kake ha aɗa ko woni pourquoi ana lawjani yiɗono hoorema liggey anan ko hatma lawjude ana kake janggade 30 sa dañi languji kay holko a nanggata hen holko woni mo janggade si mi jangi ha CO mi jangi ha CO haala hewko kam min mi wawa ɗum min woni mo wawa haala hewko aɗa metti a wawa a waɗani plonge ɗum ko haajuma d'accord débrouille toi je me débrouille les mois no mbaɗi mi débrouiller ha jettumi do hen mi mayani hewɓe maayi je peux me débrouiller jusqu'à retrouver les boulots sur les voitures ou bien mi daña debbo tubak plonge ya waɗoy plonge mi an haɗma waɗoyde plonge aɗa yawimi ha ɓurti way yow bondinede ha aɗa bonnede toro min waɗantuma plonge allo wi wallahi ko min kay mbaɗɗa e tampere i jamɓol woni toon jawkal kal kurkal ɗi jamɓol kay eyyi gon noon annen wat connecté seeɗa annen nan WhatsApp par ce que appel direct o mbaɗanmi ko c'est cher trop et je mange trop de l'argent wallahi ne ñama trop mbaɗɗa e tampere e aɓe ɗo ɓe selli walla puuɗi wallahi ngel ɗo min de wallahi cikkirnomi wona noon tawnumin Allah to hoɗɗo kay cukkel tan wallahi bana ko ɓitti tan gala yirlanɗo ala no way ñamde ala yarde ara hunde fof koye fiɗugo woni maaro balɗe tati min gultindiɗo min ƴakka kadi ƴeew o wi omo yinni kam liggey kam de ni min jettumi Allah mbiɗa mantam nde ko yogo maçon yo tan maçon Amadou ummima Sénégal tan naati France wiyano liggo maçon Allah haɗanta kam ɗum ayi wallahi kadi min mbiɗa andi kadi ƴeew Allah nde seedi garalam ɗo welanima amon yeeso gonam tan huɓɓi kono noon arde kam a jallel ari ko wonanno fof yo won eyyi mbeɗa ndilaw liggey kay eyyi men hen de gaynako ndilnoɓe e so noon noɓe mbiɗa gaynaka kam satti seeɗa ha joni dal je trouvé solution hen alors ça va bien les familles tout va bien oui ndeysan wallahi je suis là oui je suis là kay wallahi gora ɗum noon mi salminima waɗat connecté par ce que après toujours je sers trop je mange mon argent trop donc ok
bientôt, bientôt. Ok, ciao.